Derɗiraaɓe assalamu alaikum. Nangoy wakkere fulfulde ko de radio international Abuja domita capantati igo kilo hatsu juneje jewenayi temeɗɗe jewetati I sappo imato tira lamen ngal internet www.kode.net inanta channel YouTube amen Kode TV. On mbawai heɗɗitaki min ha dow telegram amen Kode radio, nonno on mbawai heɗɗitaki min dow hello Facebook amen go Kode radio. Inde an Ibrahim Romodake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Min ɗon jogi kubaruji nder yontere hawtande Irfa'u ɓi Mamadou. Amma hidde ko ɗo hon min tokkai wakili en amen ɓe diwe fere fere ha nder lesdi Nigeria gamma laruki no ɗum dogginiri nyalande fulaku de windere, wato nyalande de lenƴi fere fere ha dental fodeko waɗi hawrinde I diwe fere fere nder leydi Nigeria. Gam non min tokkai wakili en amen jaltirɓe hawrinde de ha nder diwal Nasarawa hawtande I Taraba I Borno ima Kaduna. Den bo to wakkatire rokkimin bosesel njaye ha diwal Bauchi. Amma hidde ko ɗo hon joni sey mo'itinon jonde min tokkai wakilijo amen mo diwal mo Abuja Muhammed Abubakar Bokos jaltirɗo ha moftorde nde waɗande I gallure kefi nder hukuma laamu famara kefi nder diwal Nasarawa. Nyalde 12 lewru sapporu majalisaru lesɗe duniyaru waɗi nyalde ko larani ɗemle ha lesɗe duniya. Dental Fudeko andrangal dow ɓantugo ɗemgal fulfulde ifina tawa fulɓe waɗi hawrinde nden nder diwe fere fere nder Nigeria. Diwal Nasarawa maɗum waɗi hawrinde nden to ɗum heɓi yaltirɓe mobgal ngal aranda Musa Isa Arifi secrétaire Dental Fudeko o lesdi Nigeria. To barista komi nana inde maɗa ko hawri on ɗo? To arande inde an Musa Isa Arifi, min woni jogiiɗo bindirgol mobgal Fudeko ko leydi eɓe nder bo dottien Fudeko biyeteɓe Tusti. Ko hawri min ɗo hanjum woni min kawru min andina min nodda yimɓe amin fulɓe e gara ɗabi'aji meɗen e fina tawa fulɓe ko tabbitina fulɓe fuɗɗi yejjutugo ɗabi'aji maɓɓe ɓe fuɗɗi yejjutugo fina tawa maɓɓe. ɗo ɗon jeyi min mbi oke nami jooɗo mi nodda yimɓe amin gara hollita bacci ummotoɗi joni ɗabi'aji e fina tawa nden bo fototiri e United Nations yamɓe ma eɓe mari goɗɗum programme waɗata ɗum fuu programme ɗum leñi feere feere ɗum hokkata e holla ɗabi'aji maɓɓe. To minon ma sey min mbiya raɓi natta nder leñi kolloji ɗabi'aji maɓɓe hikka. to ko hawri min ɗo wonni hande inchallah. So barista ni on kawniran goɗɗum hande to amma fulɓe mbiya to ɗamal ngal ngal ɗamuɗa mi tammi anda Fudeko ɗo sa andi Fudeko waddata haala bo ka gimminon Fudeko na nder wuro min jooɗi na nder gari min jooɗi to ladde min jooɗi emin kajanta ɓe min ballitata fu to ladde ko fullo gonɗo ladde hanko woni ko wanni min ta laari nder press release ɗum mi waɗi gaba goo on gi'ay mi wii ɗum yehi gureji fulɓe ɗum wasaniɓe ɓulli ɗum wasaniɓe bohol ɗum hocci ɓikkoye fulɓe ɗum waɗi koye nder jangirle ɗum heɓani koye scholarship e ko nandi to ayi ɗum na nder gari min kadi yawwa ta yiilo ta yehi gureji fulɓe a nanay ɗum woni nden bo rewɓe ɓe min kolliti daga ladde min kolliti rewɓe ɓe min kolliti sana'o'iji
daga ladde min kocceyiɓe min kollitiɓe min jogiɓe ceede mota maɓɓe min hokkiɓe ceede mota ɓe gari min kollitiɓe min hokkiɓe sana'iji maɓɓe ɓe pooti nder maɓɓe woodi debbo goto mo nder ɗo joni ta yiɗi kirida e makko a yirida e makko mo wiyete daga gure fulɓe ɓe mo ƴuroyi to ladde nden bo e komo waɗata mo waɗa nebbam kujeteɗa mo waɗa turare e ko nande so haala ɗum wiya mino emin jooɗi nder gadi emin jara shayi na non ko woni to joni ɗo yeeso koye ɗiɗi Fudeko ko hushi toon Fudeko hushi ɗo yeeso o yeeso Fudeko aniya majo han ɗum woni ɗum yiɗi tosku ɗum fulɓe goni to nder fuu wona Fudeko walliti en ɓurtake nder tosku joni ta laari a yiyay inde fulɓe wonnake ko ɗum ummi fu sey nana ɗum fullo ko ɗum ummi fu sey nana ɗum fullo so komin paami fulɓe janngayi to doole bo wona eɗum jannga to ɗum jangi hanɗum hollata neɗɗo waytoto anda ko woni yeeso so min kollitay bacci fulɓe min kollitayɓe sana'o'iji feere feere min kollitayɓe no ɓe gaɗirta luumo e ko nandi no nden bo min ballitayɓe to Allah wallitimin min keɓanaɓe kuuɗe feere feere ɗe ɓe kuwata haa gomnati e NGOs ji feere feere Barista Arifi no keɓirton ceede dokkirɗe to ceede dokkirɗe kuuɗe amin no min keɓirtaɗe woni to kuujum ummoyake no min ndaara min jiya ɗum mawɗum ko ɗum pamarum to ɗum pamarum minon e minon kawai kawtata ceede ari memba en Fudeko hamɓe min ɗon jowanta dongal ngal an waddu ujunoje temeje kaza an waddu kaza an waddu kaza sey ɗum hawra ɗum watta ceede may ɗum waɗa ko waɗata to bo kuujum ɗum ɓuri sembe amin sey min ndaara min jiya en ngoodi yimɓe goduɓe haali maruɓe jawdi nden bo eɓe mari ɓerde wallutugo so sey min tawa ɓe mbiyaɓe to ɓe ngoodi kaaje min gaɗa kuuje feere feere min gaɗana yimɓe gelle feere feere kuuje feere feere emin ɗaɓɓita balla maɗa sey jaaɓe balliti ɓaawo ɗon bo ɗum ɓuri sembe emin ɗaɓɓita ko NGOs ji ma e ballita min hokka ceede emin kuutinen alhamdulillah o haala gomnati bo to haala gomnati to haa jotta de wala hukuma gotum ballutuɗum Fudeko haa jotta walaw local government state government ko national government amma de eɓe mbiila ɗo yeeso jiila to Allah waɗi hakkal wartoyi dow kuuɗe amin jiila ɓe ballita amma e joni de wala to mo ɓamtiki ɗemgal fulfulde koye waɗi ko gaɗoton do yiɗo ɗemgal fulfulde e ɓamtugo ɗemgal fulfulde e woodi aran ko min gaɗata ɗum woni to mottorgal amin fuu emin kabda min giya min kaaliri fulfulde nden bo emin kollita bacci ummoytoɗi emin kollita ɓe e haandi ɓe jogo ɗemgal maɓɓe giltalngal majjoroɗe nden bo emin gaɗana ɓe programme ji feere feere ɗi yaaki yaarugo fulfulde yeeso so ɗi hanni goni aniyeji ɗi min gaɗata nden bo emin mari jannguɓe fulfulde wane kono ɗo ko hiire hamɓe ma ɓe gaɗa lectaji ɓe kollita sukaaɓe fulɓe e bacci fulɓe e derke en fulfulde Barista Arifi amin jetti To Musa Arifi secretaryjo dental Fudeko Nigeria wonɗon nden hankoma chairman Fudeko diwal Nasarawa Muhammad Abu Habib da ko yewtidi e Kode Radio amin fuɗa nanki inde maɗa to ciyaman hammin nana ko waɗi gaɗɗongal mobgal ngal hannde ngal mobgal min shirigal ka to ga ainihin hollugo al'aduji ɗoɗe ɗi fulɓe ɗi andiraɗe ɗi asli sa'annan ngam wato ainihin findugo wato ainihin ɗoɗe dow ko shafi kawtal hoore e jimmigal kanjum woni wato ainihin manufa mobgal ga sa'annan ngam holligo al'aduji ɗoɗe ɗi andiraɗe ɗi asali to ndawi ɗo ɗo jeyta nder ɗo sora sa'annan to sooti wato ainihin sompal to yonki dempa to wurtinida yimɓe gi'i sa'annan ɗum fi baggu ɗi fuɗo abubuwaji ɗe waɗi rinare waɗi laale sa'annan ɗum waɗi jawabiji wato ainihin diga godiɓɓe maɓɓe ɓe jeyasi daga nder ɗum makaranta mawɗo nani ɓe kadi ɓe yaari dow hawtal hoore ɓe ainihin al'aduji sa'annan ɓe kadi bayanuji dow wato shafi rewɓe ko wato ainihin wallutuɓe rewɓe rewɓe ɓe mofno koye maɓɓe ko hori ga ɓe tabbatugo ɓe hokka kadi rewɓe damaji wato ainihin kadi ɓe hokka gudunmawa maɓɓe wato ainihin ɗon to garije meɗen
to yiki on dental Fudeko ko koye ma woni koye koroton hakkillo nder kuuɗeji mon koye ɓurɗon horugo hakkillo dow yi ko on keɓi nasaraku dow nder Fudeko. ɓuri wato aɗa horugo hakkilo amin to ɗo jihar Nasarawa ɓangare wato ainihin hollutugo rewɓe sana'aji waɗo ɗon amin ɗo woodi rewɓe ɓe holluki sana'a ɗo ɓe jihar Nasarawa kamɓe 250 sannan ɓe hokkiɓe certificate ɓe hokkiɓe jaari joni haka ɓe gaɗa alfahari maɓɓe woodi da yawa maɓɓe gari ɗo pal hannde ɓe nder rewɓe garɓe ɗo ɓe je ɓe gaɗi ci gaba ko ɓe ekkiti sannan ɓe naftoro hunde nde sosai ɓe keɓa amfani majjum ɓe keɓa goɗɗo ɓe jogori hoore maɓɓe sannan ɓe ballita ɓangare jangille ɓeɗo woodi jangille ɓe ɓe jiɗi ha gara fuɗo ɓe ja kuma jangille ɓe meɗe ɓe waɗirta ɓe andire ɓe ballitana ɓe defte ɓe ko hoori to yiki bo yaadu ndu yaadu Fudeko on ko ɓuri cambiɗugo on sukaɓe koye foɗi hakkillo sukaɓe ɓuri jogago ardungal yaadu Fudeko. wato aɗa ko waɗi wato aɗa sukaɓe yiɗi yaadu ɗum wato aɗa Fudeko da a andi turankoye woodi ko ɓe mbiyata cadre lion sannan suka haɗum wato ainihin woni wato ainihin mawɗo jaago koɗaɗo wato be ko raari mahimmanci sukaɓe yoni kamɓe goni sukaɓe ɓe ɗo ɓe jaago dole ɓe fooɗa e sukaɓe ɓe waɗa ɓe wato ainihin dow laawol kaadugol wato ainihin ɓe anda ɗende ɓe wato ainihin joɗorto e yimɓe ɓe keɓa wato ainihin ilimiji ko shaafi ɗonɗo ɓe joɗorto e yimɓe ɗonɗo ɓe joɗorto jam ɗonɗo ɓe keɓirta wato ainihin ci gaba ɓangare jangirde wato ainihin abubuwaji ni ko shaafi rayuwa gaba go. To yiki woodi ɓillaji fulɓe gidata nder Najeriya joni to koye woodi ko Fudeko waɗata ko ardungal Fudeko gam yiki ɗum ƴoyritini fulɓe ko ɗum huyliniɓe ɗum noddiɓe ɓe ummake ɓe jogo jande ko nandi no ɓe andi ɗum yira fulɓe wato ainihin gite daban-daban musamman to wato ainihin media kullum ɗum noddirai enen en yiɓe en kaza to ainihin gaskiya kullo nano guje kullo andira ko gujja wika kullo andira woni sentede wato ainihin e enɗam iko hori no Fudeko wato ainihin wato ainihin tuttuɗa yimɓe ɓeɗe ɓe jogo jangirde ngam faami joni jahilci wardata goɗɗi abubuwaji ko wato ainihin yimɓe kalila madiga nder meɗen gaɗata so eɓe Fudeko waɗa kokari ngam sendiɗinago wato ainihin yimɓe ɓeɗe ɗo maɓɓutugo jangille sannan karfafago jangille ɓe goduɗe domin ɓikkoy ɓe tabbita ɓe jangi kadi saboda jahilijo wawa waɗa goɗɗude amma to ni woodi ilimi to waɗay ka awnago waɗay ka waɗugo lissafi kaɗum waɗa goɗɗum so Fudeko ɗum sendiɗina ɓangare jangirde e sana'o'iji ɗin ko hori to i woodi bono a yiyay nder midiyaji goɗɗi ɗuɗɗi a nanay ɗum inna hunde seɗɗa woɓɓe to gaɗi ñolgal fuu sey ɗum wiya fulɓe to ko e woodi ko taskitiɗon yigo gaɗi countering iri hundeji ɗi to gaskiya hunde nde ɗum mbiya ɗo mbiɗo ɗum welata min kam mbiɗo ɓe ɓamɓe fulɓe kuma mi andi ɓiɗɗa mi gujjo konaɗo kulluko waɗata wigo fullo no gujjo ɗum naawi ko kamati wato ainihin ɗum waɗa woni gaɗuɗo leyfi ɗum noddira ɗum leyfi muɗum na ɗum hawta e gaba goo nder jaɓi ɗum noddira e inde nde handa ɗum waɗi waɗana e adalci sannan kullum emin gaɗa wato ainihin emin nodda dow wato ainihin ɗum ala waɗugo generalizing ala waɗugo hawtugo gaba goo meɗen emin noddira e inde nde wooɗa emin gaɗa wato ainihin faɗa kan waɗi ɗon tomin gaɗi taroji gaba goo tomin jeeyi gaba goo domin ɗum Allah waddanko wato ainihin fulɓe yimɓe andiraka ɗuɗɓe andiraka goɗɗi abubuwaji ɗum noddirta ko goɗɗe jirta ɗum fahimtaki so ngomi noddamo gondanɗa ardiɓe fulɓe gan ardiɓe fulɓe ɗon ɗuuɗi dente kam feere feere ngomi noddamo noddata wato ainihin ardiɓe woɗe fulɓe wato ainihin ɗum waɗa ɗum heɓi wato ainihin kawtal hoore musamman madu fagal ɗum taro ɗum gaɗuɓe hannde ɗum ngam kawtal hoore o yiyay ay kungiyaji feere feere gari ɗo koɗaɗo kuma ko hawti ɗo ɗum fulaku to fulaku waroyi ko ɓe rasa bambanci muɗum ko ɓe rasa kuɗe muɗum kawai ɗum daro wato ainihin ɗum waɗa e ɗon nder wato ainihin nebaru o oyru fulaku waɗa wato ainihin wawai hawta e desen bambanciji meɗen keɓa kawtal hoore domin fuskantoɗen masaloliji meɗen garonoji so kawtal hoore ɗum noddata shuwagabanni e meɗen fullo fu to woni waɗa wato ainihin en godi haɗi kay to goɗɗo gaba goo ɗon ɗum wallita e hakke men jehi yeeso inchallah
nonnon Musa Adamu Gitata chairman miyatti Allah mu hukuma famara nga karu diwal Nasarawa hako heɓi yaltirgo hawrinde nden. Alhamdulillahi min inde Musa Adamu Gitata min woni chairman mo miyatti Allah mo karamar hukumar Karo andi mi gari taro je ka noddini ɗum hawtuki fulɓe ngam hawta fulɓe wato ira cigaban ɗum ɓe heɓi ɓe jande. to indal mokkal ngal hawni hannde inde ngam ko waɗata ngal mokkal huuci e to ngal mokkal ngal fuu wato ko mawɓe kawri wato jangini sukaɓe hanjum sukaɓe kolli cewa ara lawol ngol ɓe kolli ɓe kawta hoore kungiyaji joni ɗo wigere nde aya yide sukaɓe ɓe kawti ɓe kungiya ɗum ɓe kawti han ko mawɗo amin ardiɗo wato Alhaji Abdullahi Bello Bodejo rara mo ɗo mo joni wato nde ɓe noddi moɓɓe kungiyaji ɓe kawta ngam ɓe ballita fulɓe e dow yaadu wato ilmu fulɓe. to banda ilmu kujjum wonnata fulɓe hannde ɓe majjuɓe meɗen jiɗa e jiɗi gaddon kerol majjum alhamdulillahi kama non no wiɗo han jaride wato ko ɓe gatta kokari on noon e nder yaadu ɗum wato kullum komi habdata on ɗum sabu e remoɓe e durayɓe ɓe bo ɓe jiiɗa kullum eɓe bakkinaɓe neɗɗo to yollanayi ɗo e nder ko ñaami dilloyɓe e famana kaya mum sabu e non ɗum ma laayi kama no ardiɗo amin nane wi laayi sukkidama ɗon to ɗe jata jaraɗum wala joni ko toye ɗum jaati to ɗi sukkama emin toro gomnati jahar Nasarawa o rara wato al'umma fulɓe ɗon e remoɓe wuttinana wato wuttina ɗum to yarnata ɓe on to ne jonde jama fulɓe remoɓe mi waynaɓe ha diwal Nasarawa gaba ho alhamdulillahi ɗi waɗa kokari amma andi demowo e durayɗo e sendata ani jahar Nasarawa musamman ma wato local government mi wonani Karo local government e jooɗi jam hani hakkunde demowo wato demowo e durayɗo no waɗi fu mi heɓay saɓanin hankali to sabu e noon wiya ardiɗo amin e mo ɗo inchallahu hunde nde ni no ɓe noddiri gol kawtal daga mawɓe fulɓe fuu kawti e sukaɓe fulɓe fuu eɓe ilmi fuu kawti to Allah jaɓi heɓay nasara yaadu ko deka ɗum e Musa Adamu wato min woni chama mo yetti Allah mo karamar hukuma alhamdulillah yetti Allah kawtal woni ko yetti Allah tan amin ha mi yetti nder hoɓɓe mawɓe tedduɓe heɓɓe yaltirki jonde mobgal Fudeko e wodi Dr. Abdullahi Bello Bodejo ardiɗo dental miyeti Allah kawtal hoore duniya ɗo woni keroro hotol ngol Muhammad Abubakar Kode Radio International Abuja Nigeria. to ɓokos a jarama joni nan min tokka Yusuf Abdurrahman iga Zaria hanko ma o lildoyi Kode Radio International Abuja no hawrinde nden dogginira e wuro Zaria nder diwal Kaduna. na fara
ga muna a fadar Zazzau, fadar mai martaba Ahmad Tinubu Malli Mallawa tushen asalin Zazzau. Hajiya Rabi Abdullahi shugaban mata kenan ga nan da ita da mutanen ta tsakiya. Hajiya Rabi Abdullahi shugaban mata a Fulfulde. In dai da gaske ne a fito min kanuwa a nan. dogginiri hawrinde nyalande fulaku nden nde Fudeko taski ifadare mo Allah ɓangi daraja muɗum laamiɗo Zazzau wonɗon ha wuro Zaria. Yusuf Abdourahman lildo e jantore nden. Nde latti ndiyan sankiti hawrinde nden, Yusuf on heɓa yewtidi e goɓɓe jaltirɓe ha hawrinde nden. Joni min pe'ay Taraba. Fulɓe waynaɓe noddama kestitina yeɗingo dondoni maɓɓe boɗɗi ngam findingo daraja ka pullo andira. Dr Aboubacar Guiré wangini noddandu yakere o wolwayno ha moftorde finatawa nde kawtal yeɗingo finatawaji fulɓe andiragal Fulɓe Development and Cultural Organisation Fudeko taski ha Jalingo. Dr Aboubacar Guiré famtini wigo moftorde nyalomare pulaku nde Fudeko taskini heɓi asli daga umrore nde Sali Sadu Nana horejo Fudeko mo Nigeria ema duniyaru umri hado hani ɗum tasko war nyalomare ngam hollugo duniyaru dondoni fulɓe. O wi hanko Sali Sadu Nana ni oɗo joɗi ha leddi Ingila ha o darani hakke fulɓe e bo kala ko yarata pulaku pullo yeso fu. Dr Aboubacar Guiré sunake masin hado jonta ɗum yofi boɗɗi e fulɓe andira ɗum natani kalluɗi, ngam majum o wi hani fulɓe ngayla no maɓɓe. Hanko bo ha nder boliɗe mako ardiɗo Fudeko mo jihawol Taraba Hajjajo Aisha arɗo Mbamba wangini wigo moftorde nden ni nde taskama ngam findingo ko fulɓe doni, nden bo ha jonta o tokkitini wigo dow ɗum ɗo waɗa moftorde nden ha jihaji 13 nden ɗum taskitake tiggugo mofgal Fudeko e anniyani wonugo laabi ngendam ɗi fulɓe hawtade bo e weltingo laabi durgol ko yadata e zamanu e bo neɗɗaku kala pullo fu ɗum rena ɗum no hani. Yigoni no jamanu wayli o yottiri gomna Abou Kefas e tiɗal mako ngal waddugo jonde jam. O wi ɗo bo heɓi asli dalila adilaku o hollata komoye. Ha nder boliɗe mako Modibbo Dumparjo gimirowo bo Fulfulde andaɗo Oustaz Aboubacar Mouhammad Kabri holli suno mako masin hado no o wi fulɓe ɓornotiri e kuɗe kalluɗe ko lutani lawol jawmirawo. O wi kuɗe ɗen bo hawti e gedde kalluɗe ko hawti e njenu e bo kidnapping ma bo wujjugo yimɓe ngam heɓgo ceede. O wi ɗo bo ɗum rusɓare masin, ngam majum hani ɓe gartana lawol jawmirawo ko fintinta martaba maɓɓe kaɓe andira. Ha nder ɗarewol ngol o jangi ha moftode nden, Dr Saleh Waziri goto nder ɓiɓɓe mi yetti Allah ɓoymajo noddi gomnajo walla bo noddi mani gomnajo jihawol Taraba ha dow yigo ɗum ɗo waɗa adilaku ha jiha ko tabbitini jonde jam hakkunde leƴƴi fere fere. O wangini masalaji ko foɗata fitinaji ha nder ummatore ko hawti e soyde adilaku, hollugo perotiral
e ɓe ɓiɓɓe siyasa en halluɓe huɓɓoɓe fitinaji hakkude remoɓe e waynaɓe ngam ɓe kumta haje hawtade bo e ko nanditi e kujeji ko foɗata masalaji ha o noddi bo dow ɗum fintina hurumji fulɓe ha fulɓe durata ko hewti 44 ɗi ɗum sukki ma bo ɗi remoɓe mawi ha jiha kan ha ba e sukkugo burti. Hanko ma ha nder boliɗe mako ɓi majalisajo lutano suɓorde nguroje kiɗɗo biyeteɗo barista bashir andiraɗo bape o wi soyde andugo didaɗe leddi kanjum waɗi fulɓe nyamtete nyamtere hallude fewre mere ko hani pullo nyamte 20 e goɗɗum sei tan gi'a pullo nyamtama cede naira millionji. Hanko bo ɓi siyasa andaɗo ha jiha Taraba biyeteɗo Alhaji Ahmad Yusuf Gamaliya o noddi bandiraɓe fulɓe ngayla dikkoji maɓɓe kalluɗi kotana pulaku o wi oɗo mai soro o pullo ngam bo pullo ɗum gimɗo lenyol cembingol andagol ha duniyaru du fu maru nden bo pullo ɗum yimɓe andirama cuusal ɗum honoɓe masin lolluɓe hastaɓe ha duniyaru. Yimɓe ɗuɗɓe ni gaɗi boliɗe maɓɓe ko hawti e Alhaji Sa'ad Sintali wakilejo lamiɗo leddi Muri benanta galadimajo Muri Alhaji Tukur lamiɗo Abba Tukur e bo wakilijo lamiɗo Bakundi ɓe fu maɓɓe ɓe bolli hado hollugo seyo maɓɓe hado fintingo daraja fulɓe taniraɓe Sheku Usmanu ɓi Fodoye ha moftorde nde bo ɗum doggini fiyirle gembitali e fulfulde e arabre e turankore fiyirde bo nde derake en kawtal Fudeko taskiti laatiɓe ɓiɓɓe jangirde nde Fudeko taski ha jiha Taraba. Ɓawo moftorde nden timminama mi heɓi yidugo e yalɗirɓe moftorde nden arande nda modibbo daga Sokoto biyeteɗo Sheikh Musa As-Sudani nda ko waddi mo ha holli seyo mako masin. To mukami ɗum a jogi ha Fudeko? Miɗo jogi mukami guda ɗiɗi. Mi trustee on wato minon on ma tiggi Fudeko ɗo hawtande be Sali Sadu Nana daga 2017 amma nden ɗiɗaɓol bo ha Hosere chapter wato Sardara local government bo min woni luto chairman majum. To ko giɗa moftorde nde dalila ɗum on taskani nde? Moftorde nde min gaɗini nde ngam hollugo ɗabi'aji meɗen wato ɗi yimɓe fulɓe mari nden bo noon no yimɓe gueta no fulɓe gartira ha gaɗa leddi mai to hani on yimɓe ngara kawta heɓa kawta ko'e muɓɓen pindina ko'e muɓɓen haala jahal yeeso haala jonde jam e bo ko wadda sana'aji. Ɗo nda seɗɗa nder yalɓirɓe ha nder moftorde nden haygal mobgal Fudeko ni ngal habdi foti bawɗe heɓgo nasarakuji masin hado ko larani wallugo fulɓe tiggango ɓe jangirde barno ballo ardiɗo kawtal ngal biyeteɗo Dr. Zubairu Gembu famtini ha moftorde nden. Abdourahmane Giɗaɗo Umar Jarume Kongol Nigeria Kode Radio International daga Abuja daga Taraba lamorde jiha daga Jalingo lamorde jiha Taraba. Jarumi a yettama to wakkatire amin ɓilli min giɗi min jaha Maiduguri ha nder diwal Borno ngam mayiki no ɗum wari hawrinde nde amma wakkatire amin ɓilli joni min surgay on Irfa'u ɓi Mamadou ngam o lartana en kubaruji nder yontere e non ma jaɓɓititomi heɗitoɓe Kode Radio International Abuja amma on mbawai raruki no hawrinde nde wara e Maiduguri ha channel YouTube amin Kode TV ima Facebook amin Kode Radio Balenjam.
Assalamu alaikum dewerɗiraɓe, miɗon yela en kirti jam. Kode radio international nangoyɗon. Suudu radio waɗandu ngam fulfulde e pulaku. Kala nyandere fu kode radio international waddanay on habaruji e bo taskaramji dow mita 30 iga jamdi 8 yahugo 8 e reta waktuji Niger, Nigeria, Chad e Cameroon. On kufnama, on baɗanama barkam yena on kirti jam to gonɗon fu sobiraɓe wondiɗiraɓe jam ñalli e jam hirti e moɗon no mi yelana on fu moɗon hawtade e iyanuji moɗon no kikiɗere welde kikiɗere alat ko bo mi wiya dewo ɗum laati sappore banjaru aranderu nda titode kubaruji duniyaru nder yontere komin taskani on. To leydi Kambourno commune wa Ɓurdunga margo sewa ko nder hitande nde ɗo laati ɗum mo commune e Boloba lamba 2 nder diwan fombina leydi ndi ɗo tokki bo be commune kambe ha gal woyla hirnange e maayo darle nder diwan Adamawa kayum on ɗo tawe ha darde Tatabre. To leydi Sénégal kawtan jambiya ko wiyete takku wallu cupnoɗum Macky Sall hoorejo leydi ɓoye majum pen majum mbaafi dow ɗereji ɗi e candidat biyeteɗo Ousmane Sonko jagorɗo arandejo leydi Sénégal ɓe mbi kadi ɗon man ɓaawo ko ɗum hosino anniyaji goɗɗi ha dow maako wakkatire nde Macky Sall ɗon tawe ha laamu ɗum man ɗo tokki dow maako. To leydi Gambi bakinan joweɗiɗo on huwoɓe ha yiite lamtarki ɓen majum maynama ɓawo kadi koɓe memotiri be laabiɗi guitele majum ɗum maɓɓiti widow ngam andugo ɗume on no laati ha sababu hunde mettude bana ndeɗo on jaɓama ha wakkatire nde kubaruji duniyaru nder yontere sobiraɓe wondiɗiraɓe ɗum lataniyam seyo e welwelo wondugo e moɗon Rufa Baba Shwariya tawete ha yeeso fandu hala ɗon ha hawtuki Shoaibu Gambo wiyata on jooɗe boɗɗum kubaruji labɗi jahiɗi nder maƴƴande yitere. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. On jarama puɗɗen be kubaruji ɗi leydi Cameroun ha diwan woyla soyde kisal ɗum waɗi fahin bonondaji goɗɗi be embargo goto fu moto taxi biyeteɗo Sadio on majum kadi ɓe jabti moto mako e non ɓe kirsimo ha nokkure wiyetende rumde ajiya ummatore ɗo tawi kadi nder kultorol ha wakkatire nde ɗo ko ɗum ɗo yaha yeeso be soyde wongo kisal ha nder gallure garwa lamorde diwan woyla leydi Cameroun e non bo ha nokkuje goɗɗe ɗum mo ƴoniti ha gal wakkere nde ardiɓe ɓe kisal no gal honnanken e polisaɓe ɓe ndara haala ɗon majum ngam ɗum ɗo yaha yeeso kubaruji nder asawere nder diwan woyla majum amma ɗo kam jawabuji on woɓɓi nangama jemmare 30 yottugo gowri lewru sappo puɗo deydey jamdi gotel e minti 40 on ha fakande e nde gendarme en to nokkure wiyetende Gamba hakkude diwan woyla e Adamawa leydi Cameroun on gendarme en nanki derke en woɓɓe mari ɓe ha nder boroji maɓɓe e ɓiɓɓe Adama ɓawo ko ɓen suklaniɓe hakkilango jonde ummatore ko bo mbiyen doka en ha nokkure wiyetende Sagje nder arrondissement Collire andini kabrije goɗɗe irtama ɗum matini gendarme en ɓen e bo ɓe mbati hakkilo ha ɗum nanga kadi ɓen woni ɓe ha ɓawo ton ɗum man ɗum waɗi kadi dabariji goɗɗi ha ɓen bakino nayo on derke en ɓen ɓe nangama ɓe ɗo jogi e himɓe bakinno ɗiɗo marɓe duuɓi hakkunde 21 yottugo 27 ɓen majum jarama ha gal wakkere nde saare gendarme en diwal woyla ngam ɓeddugo o wiɗo ha
hunde bana den tema ɗum tawan woɓɓe ma ɓe mbowno huudugo ngam waɗgo bonondaji bana ɗin. Kubaruji nder yontere. Ha diwallo hirnage jagorɗo hallifitinaɗo laamuji ha nokkuje pol atanganji on man yalɗiri ha arrondissement Foukuwe nder jongore minwa nder diwal hirnage leydi ndiɗo ɓawo ko ɗum watno bonondaji be njutam enon bo be yibbugo leddi ha toɓo ko watno ha ragare lewru joyneyabru salinduɗo ñalomare joyɗiɗi lewru sappo abruɗo on kadi o yalɗiri be kutinirtede goɗɗe ko ɗum yerɓani ummatore tawetende ha nokkuje bana Bandum, Fomopeya, Ndunde, Foccufe e Cafe. Nokkuje ɗen kadi ko yiidino be ɓillaji ɗin ñalomare no gas e joyɗiɗi lewru joyneyabru. Ha ɗon man kadi ɗum yarani be deydey kutinirtede kanduɗe ha jonde ummatore gal wakkere nde sewaku ñamandi e non bo kadi ko wallitita ɓe ha gal jonde ummatoje. Ɗum laati kadi wakkatire mapindire on ko ɗum sendi deydey dokke ɗen ko waɗama be hoorejo leydi Cameroun on biyeteɗo Pol Atanganji jagorɗo halfitinaɗo laamuji ha nokkuje dari ha jeyawri mako. On majum andini kadi hoorejo leydi ndiɗo hawtade e dada sare muɗum Chantal Biya ɓe cembiɗini ɓe deydey bonondaji ɗin ko ɓe gidata ha nokkuje ɗen. To diwal fombina jagorɗo on fahin halfitinaɗo laamuji ha nokkuje hawtade bo be jagorɗo halfitinaɗo ngalo leydi ndiɗo biyeteɗo Louis Paul Motazi ɓe jalɗiri ñalomare sappore lewru sappo abruɗo ha nokkore wiyetende Sammilima. ɗum bo ha saare ñawdigo on ko ɓe jalɗiri ton ngam laarugo ɓen no nawnaɓe ɓawo ko ɗum watno fergande mota ñalomare alarba ha nokkure wiyetende Kombe kilométre 17 be Sammilima. ɗum fergande on ko jañi mayarli himɓe bakinno 19 e non ɗuɓɓe bo laati e nawnaɓe. ngam majum kadi jagorɓe ɓen ɗiɗo nilama be hoorejo leydi Cameroun ngam bo ɓe jaha ɓe ndara ɓen yiduɓe e fergande nden e non ɓe pofani ɓen soyiɓe yonki bo e iyaloji muɗum. Kubaruji nder asawere. Tokkitinen kubaruji gal wakkere nde ardungal leydi Cameroun. Jagorɗo halfitinaɗo laamuji ha nokkuje ɓawo ko ɗum watno bolide goɗɗe pewnaɗe ha dow laabi leyre ton dow haala jamu hoorejo leydi Cameroun. E ɗon majum o fewnama be ardungal leydi ndiɗo be patakewol ngol Samuel Mbondo Ayolo e non bo be patakewol ngol jagorɗo halfitinaɗo humpitiraku biyeteɗo Reni Emmanuel Sadi jagorɗo halfitinaɗo laamuji ha nokkuje kayum bo waɗi patake wonɗo ha gouverneur en. On majum andini kadi ha gal wakere nde jayle nde ha nder yontere ɗo ɗum waɗi bolide peɗotirde ha dow laabi leyre ton e non bo gal wakere nde jayle bindeteɗe o haɗi kadi ɗum waɗa bolide ha dow jamu hoorejo leydi Cameroun. ha ɗon man o waggini gouverneur en ɓe diwe ɓe watugo calɗi goɗɗi ɗi kakkilana dow ɗume on tammi yewtego ha nder jayle majum e ɗon bo fahin yepre wonde suklanan gal wakkere nde laabi laylatol ko bo mbiyenno réseaux sociaux ngam yigude di ko wiyete ha dow ɗon majum. jagorɗo on siftunori ummatore hoorejo leydi laati ɗum lisal gotel nder dosɗe ɗe leydi ndiɗo hani kadi himɓe anda haala ngenda muɗum laarani kisal leydi ndiɗo. ha gal wakkere nde lundanke en e société civile kamɓe bo ɓe mettini dedei yo haɗugo bolide ɗen ngam soyde margo fesare ha gal wakkere nde jayle e ko nandi e majum. Kubaruji nder yontere. kala hitande fuu jagorgal halfitinangal jonde galluje ɓantal muɗum ɗo waɗa daɗo ngam galluje ɓudduɗe labgo e margo sewaku nder leydi ndiɗo. ha hitangonaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗo kadi nda galluje bakinno 10 ko bo mi wiya commune ji 10 ɓudduɗi margu sewaku nder leydi ndiɗo. ha darde 10 avril ɗo tawi commune Tombel ko heɓi bakinno million 10 francs CFA. ha darde joneyabre bo ɗum commune Atok kayum bo heɓi bakinno ceede million ji 20 francs CFA. ha darde jotatabre ɗum commune Ngong nder diwar Woyla kayum bo hokkama bakinno million ji 25 francs CFA majum. ha darde joyidabre ɗum commune Bagante ko heɓi bakin million ji 30 ha nder diwal hirnage leydi ndiɗo. ha darde joyegoabre ɗum commune Guidigis nder diwal Siɓato Wela kayum bo heɓi million ji 30 francs CFA.
dande jowabre ɗo tawe be mbalmayo kayumon heɓi bakin milionji 30 majum e commune Douala Tataba kayumbo wari ha darde nayabre be bakinno milionji 40 ko ɓe keɓi ha Tatabre kadi nder galuje ɗon ɓuttude labgo e margo sewa ko nder leydi Kambun ɗo tawe commune Mayo Darde ko heɓi bakinno milionji 50 francs CFA be ɓeddari bo sare nde Isakam bakinno million cede francs CFA ha dada ɗiɗabre ɗum commune Kambe kayumbo heɓi million 50 e ɗum beddani be dokkal ngal Isakam million 1.5 commune wabbudunga margo sewa ko neritande nde ɗo laati ɗum commune e Bolova lamba ɗiɗi kamɓe bo ɓe keɓi bakinno millionji 100 francs CFA e ko ɗum beddani ɓe bo millionji 2 be sare nde Isakam kadi hunde nden ɗo waɗi kana hitande fuu ɓe jagorgal ngal ngam bo ɗum sembiɗina sewaku e jonde ummatore yaha yeeso ngal wakere nde lamminki Camerunajo heɓi mango biyeteɗo Marie Laure Ndongo se debbo Akin Ulugbade on majum lamminama bana naibi horijo sigodu leydi Afrika ngam ɓantal ko wiyete BAD on man tan miskulango ngal wakere nde ɓantal e kuuɗe goɗɗe cembiɗɗe fodde ko o lammini ha korwal ngal o laatino bo ɗum ardiɗo yiidirde ha gal wakkere nde ɓantal e kuuɗe majum ha diwal Afrika hirnangeje daga hitande 2013 on cembiɗɗo marɗo ɗereji jangde muɗum gal wakkere nde faggudu ha jangirle towɗe ɗe leydi Faransa ɗum mari bakinno duuɓi 30 kuuɗe e faamu ha gal wakkere nde ɗo e non o huwi ha nder saare sigodu leydi Afrika ngam ɓantal kubaruji nder yontere sobiraɓe wondiɗiraɓe min ɗon jetta on e watango min hakkilo dillen ha kubaruji leyɗe goɗɗe puɗɗiren be leydi Tunisia hoorejo leydi ndiɗo tawetenoɗo ha laamu biteɗo Kayit Said lori fahin suɓama bana hoorejo leydi indiɗo ɓawo ko ɗum watno cuɓol ñalomare alat salinde ɗum hokkimo jalorgal be bakin geɓe 39 e dow temere ban ko tawete ha limgal ragarewal ko hukkama gal wakere nde ceeɗe sukulanta cuɓi majum kadi cuɓol ngol ko ɗum waɗi soyno yaɗirki ummatore ɗum bakin geɓe 21 piccal joɗiɗi tan on yalliri ha babeɗe cuɓi majum ngam suɓugo hoorejo leydi kubaruji nder yontere to leydi Ethiopia gal wakere nde majalisankoɓe ɓen majum gonɗini kadi lammingo hoorejo leydi keso ngam o hoosa babal debbo arandejo mo latino hoorejo leydi ndiɗo biyeteɗo Sale Work Zawde biyeteɗo Taye Astike Salazi jagorɗo halfitinanoɗo kujiɗiragu e leyɗe goɗɗe daga lewru ɗiɗabru kayum on gadi ha wakkatire ndiɗo ɗo huwa kuuɗe ɗe hoorejo leydi e non bo kadi nder leydi ndiɗo kuuɗe cembiɗɗe fuu ɗo o tawi ha juuɗe jagorɗo arandejo wakkatire ndeɗo ɗum biyeteɗo Abiy Ahmed kayum on ɗo jogi kuuɗe majum kubaruji nder asawere to leydi Kenya ɗum waɗi cuɓol cembingol ngol tariha ñalomare salasa kikiɗiɗo ha saare assemblée national wato majalisaru leydi ndiɗo député en bakin 150 ingu on no cuɓi ngam ɗum itta on naibijo ardugal leydi ndiɗo ha kuuɗe muɗum bakin 44 bo kadi kamɓe bo ɓe cuɓi ngam salugo ɓe itta on majum ha kuuɗe e maako député en kobo majalisankoɓe ɓen majum tumi biteɗo Mwengi Mutusi bakinno 11 tumaɗe feere laatiɗo bo naibi hoorejo leydi ndiɗo ɓe mbi o waɗi soyne dowdare ha gal wakkiri nde tuginote leydi ndiɗo hunde on kadi ko memdotiri bo be kuudiɗiraɓe ɓe hoorejo leydi majum ha yettima gal wakkere ne yeɗini ko laamu e ko nandi e majum bana wakkere nde kiita e kuje goɗɗe ɓawo ko on majum waɗi boliɗe goɗɗe ha yeeso ɓen alkali en nder ñalɗe caliɗe ɗo
kadi fodde ko ɗum waɗa cuɓol ngol naibijo horejo leydi majum yaldiri ha yeeso majalisankoɓe ɓen bakin wakkatiji ɗiɗi on o habdi ngam bo o fadda hoore mako amma ɓe non fu kadi député en 150 e ngo kam fu ɗum subi ha on man itte ha kuuɗe mako ɗum tambi yarugo kadi anniya bana kaɗi jawabuji muɗum ha majalisaru tondu wato sena kamɓe bo ɓe kusana anniyaji ha dow majum fodde ko ɗum wurtina jawabuji e ragareji kadi nder leydi ndi dow to ɗum husana anniyaji bana ɗin hani ko yanta bakin geɓe 59 dow temerre on o suɓa gal wakkere nde assemblée nationale e non bo ha gal wakkere nde sena ko luuti ɓen lamminaɓe be hoorejo leydi. Kubaruji nder yontere. To leydi Burkina Faso soyde kisal leydi Sénégal holli kadi wallinde muɗum e sinkani leydi ndiɗo. Hoorejo mulamo hakkunde leydi Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré jaɓɓi nyalomare alhamisa ɗo nelaɗo mo hoorejo leydi Sénégal Abdoulaye Bathily on majum yalɗiri ha gallure Wagadugu lamorde leydi Burkina Faso ngam yottingo patakewol ngol Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal. Biyeteɗo Abdoulaye Bathily andini o yalɗiri ha nokkure nde ɗo ngam waddugo patakewol ngol e non bo ngam sinkango ardiɗo leydi Burkina Faso ɓawo bonondaji ɗin ko ɗo waɗi be kippande ha gal nokkuje feere feere e jogiiɓe balmi. Abdoulaye Bathily jaɓɓama be hoorejo leydi e ɓe gewtidi dow nelal ngal hakkunde hoorejo leydi Sénégal e leydi Burkina Faso. Kubaruji nder Asawere. Ummen daga Wagadugu dillen to Dakar leydi Sénégal majum kawtal takku wallu Sénégal ko ɗo ardane be biyeteɗo Macky Sall horijo leydi ndi ɓoymajo ɓen majum ngaɗi wullandu ngam bo ɗum sala patakewol ngol darnde candidat jagorɗo arandejo Ousmane Sonko ha cuɓiɗi majalisankoɓe ko tammi waɗego ha lewru 10 warandu. ɗum waɗi wullandu nduɗo ha saritinodu toginorde nyalomare altine joɗiɗi lewru 10 ɗo. Ha nder yewnandu ndu kadi kawtal takku wallu Sénégal andini biyeteɗo Ousmane Sonko handay laata candidajo ngam ɗum hosino jawabuji ha gal wakkere nde kiita be saritinodu toginorde wakkatire nde o laatino candidajo ha cuɓol hoorejo leydi ha laamu Macky Sall. Ousmane Sonko ha wakkatire nde ɗo ɗum fotay ɗum jaɓa patakiyol muɗum kadi ɗo on ko takku wallu andini ha saritinodu tuginorde fodde ko jawabuji ɗin hokke kadi gal wakkere nde saritinodu tuginorde Ousmane Sonko kañum won laati candidajo arandejo gal wakkere nde Pastef jambiya tawete ka ha laamu e ko laati kanko on woni jagorɗo arandejo. To leydi Sierra Leone biyeteɗo Dr Sylvie Briden on majum hoosi anniya ngam laatugo debbo arandejo bana hoorejo leydi ndiɗo. Sylvia walmina Oreshola dañaɗo goore lewru 10 hitande 1950 ha Freetown on majum laati bo ɗum jenjankejo gal wakkere siyasa o laatino bo jagorɗo ɓoymajo ha gal wakkere nde faddugo jonde ummatore e non jonde ɓikkon ha wakkatire nde laamu Ernest Bai Koroma hakkunde hitande 2015 yottugo hitande 2017 on man laatino bo kadi wallowo cembiɗo mo hoorejo leydi ndi ɓoymajo hakkunde hitande 2013 yottugo hitande 2015 ha wakkatire nde ɗo o laati kanko on no ɓudduɗo nder kaku nder ɓenno heɓiɓe yettore mapindire ko ɗum ɗo hokka ha nder leydi ndiɗo be hoorejo leydi ha nogas e joɗiɗi lewru nayabru hitande 2017 ngam nyalomare nde manditare ndimu leydi ndiɗo. Kadi on man hoosi anniyaji ngam darugo candidat e non o laata debbo arandejo bana ardiɗo leydi ndiɗo biyeteɗo Sylvia Briden. Kubaruji nder yontere. To leydi Tanzania ɗum o ñiɓi katarkuwa ɓurduga jutugo gal Afrika a funagere dow wendu Victoria
kadi katarkuwanga hoosi inde hoorejo leydi ɓoymajo Magufuli. ɗum taskara wonno cembika ka waɗama bila wallinde leyɗe goɗɗe ko yahanta ba kinno million teme 30 cedede dollar kayum wonno ko dawla leydi ndiɗo waɗi ha bo ɗum yiɓa katarkuwa majum nder leydi Tanzania e non wala ko dollar gotel ko nasti ha wallinde ko bo dokkal gongal daga lesɗe goɗɗe. ɗum laati kadi taskara on cembika ngam ustugo juutenga lawol hakkunde diwe ɗen ɗiɗi cembiɗɗe ko tawete ha nder leydi majum. ɗum usti daga wakkatiji ɗiɗi ha bakin minti 4 on tan lawol hakkunde diwe ɗiɗi nder leydi ndiɗo. ɗum laatan bo katarkuwa on nga tammi bo hoytingo kuuɗiɗirago hakkunde Uganda, Rwanda, Burundi e leydi Tanzania majum. ɗum laati katarkuwa ngaɗo tawi nder katarkoji bakino 10 ɓurduɗi juutugo nder leydi Afrika e bo tammi maɓɓitego ha ragare hitande ndeɗo be hoorejo leydi Samia Suluhu Hassan. kubaruji nder yontere. To leydi Congo Democratic ɗum ɗo tokkitini suno ha wakkatire ndiɗo ɓawo ko ɓi leydi ndiɗo derkejo jangowo to leydi Canada on majum mbarama. hoorejo leydi ndiɗo Felix Tshisekedi andini o tammi ɗoftugo ɓenno iyaluji on majum coyiɗo yonkito leydi Canada biyeteɗo Alexandra Martin Diengo Lumbayi on mat ono bakin duɓi nogas ego gaware muɗum heɓtama ha nder maayo Saint Maurice ɗakki Trois-Rivières to leydi Canada. ɗum andini kadi o majjino daga 2 lewru sappoabuɗo. dawla leydi Congo ɗo habdani ha wakkatire ndeɗo ngam ɗum yerɓa iyaluji mako to leydi Canada ha ɗum wartira gaware mako. hoorejo leydi Felix Tshisekedi yiidi be saaro en on majum e non o andini ɓe wallinde cemni tammi waɗanego ɓe ha bo kadi ɗum wartira gaware nden e non bo kadi ɗum heɓta bo be wallinde ardungal leydi Canada ɓeye on laati ha sababu hunde ñiddunde bana ndeɗo. kubaruji nder yontere. to leydi Gambi ɗum kubarol on laati mettugol nder yontere ndeɗo mayde bakino joweeɗiɗo huwoɓe gal wakere nde kuɓɓam malla bo mbi'enno yiite lamtarki ɓen man huwannoɓe ha dow leɗɗe yiite majum. ɓe jeeɗiɗo fuu kadi ɓe maynama ɓawa ko ɓe memtotiri be yiite majum wakkatire nde kuuɗe maɓɓe ñalumare alarba 9 lewru sappoabuɗo ha gal wakere nde eso nder diwan North Bank. polisaɓe leydi ndiɗo andini kadi ɗum maɓɓiti wiɗo cembingo masine ngam andugo ɗume on laati ha sababu hunde ndeɗo. ban bo waɗum ɓen huwanɓe ha gal wakere nde yiite lamtarki sakkoma ha dow leɗɗe towɗe ɗum ɗo ta'a yiite tawon fodde ko kuuɗe majum waɗi amma ɗume on laati ha sababu be bo jaygo hunde bana ndenno. hoorejo leydi Adama Barrow mettini kubarwol ngol ñalomare Alhamisa sappore lewru sappoabuɗo e non o fofani iyaluji ɓen so yiɓe yonki majum. to leydi Mali ha wakkatire nde ɗum ɗo wolwa dabareji gal bakeje feere ngam ɓeddugo ceede nyebbam kutinirteɗam ha motaji e ko nandi e majum on ngam sababu habre to leydi Ukraine to leydi ndi Afrika hirnangeje ɗum hoosi anniya ngam ustugo bakin sunku sappo ceeɗeɗe franc CFA ha gal wakkere nyebbam majum. daga ñalomare Alhamisa sappore lewru sappoabuɗo on kadi colonel Assimi Goïta hoorejo mo laamu hakkunde hoosi anniyaji cembiɗɗi. nyebbam ko wiyete essence o ƴumma daga sungu 300 e sungu sappo ha warta sungu 300 litirru woru fu. gasoil gal muɗum kañum bo ɗo ƴumma daga 300 ɗe franc CFA ha yotta 200 e sungu sappo litirru woru. anniya ka wari walliti ɗuɗɓe ha nder leydi ndiɗo ko tawe be billaji e soyde marti. kubaruji nder asawere. jodin to leydi Mali majum to bo cimbingo ɗo tokkitini wadgo bonondaji nder leydi ndiɗo sakkoma ha lamorde Bamako. ɗum andini kadi bakino nokkuje ɗuɗɗe on fahin ko ɗo tawe nder ndiyam cimbiɗɗum masin daga ko ɗum fuɗɗi dumol ngol mapindiwol ɗo tawe bakino 250 on no himɓe ɓe ngala ha
ha nokkuje ɗe ɓe gona e non bo kadi ko yahanta bakinno sappo e gelle wonno soyi yonki e non ɗuɓɓe bo ɗo tawe nawnaɓe ha wakkatire nde ɗo ɗum andini jangirle goɗɗe bo ɗuɗɗe on ko memtama ha toɓo gayan wongo ɓe yigo ɓillaji ɗinno ɗi juuta majum dawla leydi ndi ɗo yerbitino bo ɓata jangirle ha lewru 14 kubaruji nder yontere. To leydi Gabon taskara ngam waɗugo tuginorde hesre ɗon majum ɗo yaha yeeso hoore jomo laamu hakkunde wo général Brice Clotaire Oligui ma on man ardani ñalomare 11 lewru 14 jonde mapindire nde dawla ha Pointe Noire ngam bo kadi ɗum sembidina de kuuɗe ɗe taskaram waɗugo laabi ɗi dosɗe ngam windugo tuginorde hesre leydi ndiɗo kadi ɗum jonde on nde laati falande mapindire masin ha jahargal windugo dosɗe majum cembiɗɗe ɓawo ɗon kadi ɗum tammi yerɓugo tuginorde majum hesre to ɗum windama ha jonde nde jagorɓe e bo ɗum laara to wodi ko rusditte malla bo ko wodi ko ɓeddirte e ko ittete ɗum suglana ɗon majum fodde ko ɗum waɗa cuɓol e bo ɗum goɗina tuginorde nden hesre. To leydi Maroc ɗum laati hunde wonno hayninde ban ko medaillego hande bakin duuɓi 50 ha gal wakere nde hamadare ende Sahara ɗum waɗi toɓo cembingo e nonno ndiyam dari ha nder maroga majum hunde on ko wayriyego ha gal wakere nde ɗo sakkuma ha gal fombina funage leydi Maroc babe on laati babe ɓurdude yorugo nder leyɗe duniyaru ha nder leydi Maroc majum amma hitande nde ɗo be ɗuɗoral ndiyam ko yotti ha bakin milimetaji 250 nder hitande fu ɗum majum yahi yeeso enen bo ndiyam dari ha nder maroga majum. Kubaruji nder asawere. Kubaruji ɗi coftal ɓalli lawol dillugo ha kan hitande 2025 to leydi Maroc ñalomare tatabre fijama 11 lewru 14 ha yebre nde ka ɗum ɗo tawe kadi jawabuji bana ɗinno Uganda hosi jallugal ha yeeso leydi Sudan fombinari be loggol gotol dow mere jallugal cembingal ngal Afrika fombinari ha dow leydi Congo be bakinno loggi jowi dow mere ha yebre arandere ko wiyete groupe A Tunisia do'i ha yeeso Comore be loggol e mere ha yebre ɗiɗabre ko wiyete groupe B ɗum waɗi honde be honde hakkunde Gabon e leydi Lesotho ha yebre nde F ɗo tawi jalolgal Angola ha dow leydi Niger be loggi ɗiɗi dow mere ha yebre nde G jalolgal cembingal ngal leydi Côte d'Ivoire ha yeeso Sierra Leone be loggi bakin 4 dow gotel dow mere ɗo on laati jalolgal leydi Mali ha dow leydi Guinée Bissau nder yebre wiyetende I ha yebre nde L ɗo tawe jalolgal Sénégal be loggi 4 dow mere ha yeeso leydi Malawi ha yebre nde E ɗo tawe jalolgal leydi Guinée Équatorial ha dow leydi Liberia be loggol dow mere be mere ha groupe G ɗum hakkunde Zambia e leydi Jadi ha yebre nde I fahin gotel be gotel ɗum jawabu hakkunde Mozambique e Eswatini Madagascar e leydi Gambia kamɓe fu ɓe ngaɗi loggol be loggol majum ha yebre arandere ko wiyete groupe A ha yebre tatabre ko wiyete groupe C jalolgal leydi Misra ha yeeso leydi Mauritanie be loggi ɗiɗi dow mere tati dow mere ha yebre nayabre ko wiyete groupe D hakkunde leydi Benin e leydi Rwanda ha yebre D majum wato yebre nayabre leydi Nigeria jaali leydi Libya be loggol gotol dow mere e non ha yebre J ɗum ɗo tawe fahin fijo hakkunde leydi Cameroon e leydi Kenya ɗum waɗi jalogal leydi Cameroon be loggi 4 dow loggol altine ɗo kadi ɗum fo'itan be ñalomare nayabre leydi Cameroon ɗo tawe to Kampala ngam fijugo hawtade e leydi Kenya.
ɓe ɓuuyi yiɓe laɗɗe gite siɓi dari keɓe wiyema miɗo iwri Paris London New York City komin ɓe wiɗo Black Jakarta ko China mi jindata min jombete sobiraɓe wondiɗiraɓe haɗo en toɓɓi aya kubaruji duniyaru nder yontere Rufawu Baba Shuwaria e Shoybu Gambo wiyata onno janginen duren ndemen ngam yarugo nokkuje meɗen yeeso on jarama ko lobo bare nyande wo mo fodda